weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni toccankona ɓoggel nder galle ceerno Idi Anna ko on waktu yoni hay nder galle ceerno Ahmadou Ath e ko tari ɗum kala ene jiiya e gardidi kabaruji men to Daara Jolof sagataɓe joyo funtoɓe konte vevuji kañumen nanga par gendarmerie mo Saint-Louis to leydi Mauritanie siftinmon yontere yawtunde hewɓe Madinaɓe Sénégal naɓe kononi kadi Guinée naɓe ha e Côte d'Ivoire naɓe kala nawtaɓe galle danejo mo États-Unis d'Amérique erima autorité ji leydi Mauritanie julnito sifa dawrugol ɓe hoɓɓe ɗo e balɗe 60 to leydi Mali caggal toɓoli kewɗi jippiɗi toon to Sikasso jeeyi sababu guese kewɗe ndema pomme de terre boni hen ken tolno e 50 tonnes ɓen remoɓe kolliti hen oɗo saaha caɗele mawɗe ɗe ɓe guuri ɗe ñande aljuma nde laamu leydi Guinée ha tente jagorɗo koɗale holliti wonande landaji kewɗi diwaɗi hen ndi force vivre gendi leydi kolliti jadani hen ɗum ɗo kala ko meroɗe gam lamminde oɗo hen biyeteɗo général Mamadi Doumbouya kabruji men jolam jaɓeri jadeten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudire e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon ko ɓesdowade e rewɓe dartaraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yarani ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji e ɓalli musoji keeceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafima no fotiri so tawi waɗan maldana balɗe tati on ɓurodirta ɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin gorko mo melga wuuro jinneji ene yarani ɓen fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wonano opéré sa jokkodiri e ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni ceerta hen ha laaɓa gorko mo melga wuuro jinneji ene yarani ɓen yawɓe yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe e leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa aƴetta ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo riidu ko malaɗo wuri ni wiiɗo sanne sanne gorko mo melga wuuro jinneji ina andino dendagal kilineɓe makko saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala to neɗɗo yoɓanno ujunere ko 500 so neɗɗo yoɓanno ujunnaji 10 ko ujunnaji 5 gorko mo melga wuuro jinneji konni wiiɗo sanne sanne e oɗo saaha joni mo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal Samia galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to leegal Samia kala jiɗɗo jokkodirde e makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 0404 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗo mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoyɓi tan e tawateɓe la polpolol dande mayɓe Mauritanie Sénégal Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden danɗo faade makko
mande Massa Keita jom sirru jom gandal cuuɗingal e nder leyɗele ha tenti noon ɓen yilotoɓe kanŋe jama boksit kala ko fate ɗin fannuji kala mande Massa Keita gorko pullo hen bangue mani ganke hen bangue joɗiɗo toon to Ségou ene tawe nder leydi Mali gandaɗo e nder windere nde kala ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Mozambique Zambie kono ne kadi ha fenma Angola e nokkuji goɗɗi kala an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama ha tenti noon e ngaluji cuuɗotoɗi e nder leyɗele kala sa jokkodire wonande mande Massa Keita ma heɓen kollaɓe o ñalawma hande ko nangue makko Allah ne rokkimo andude ɗeɗo henna gande kala ɗum noon so tawi o hollima ma yiitu ha kebbina kono kadi e kawisaji ɓurdi hen kala o yemnotakoma hay mbuɗo so wona jiita ɗin kanŋeji walla ɗin jamaji ɗi gonɗa yiilade mande Massa Keita gorko pullo mani ganke hen bangue taweteɗo toon to Ségou ne tawi nder leydi Mali sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko tonggode makko leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla so tawi jiɗɗa ko tonggode nde ɓuura laptude caggal nde mbaɗɗa 00 223 mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe kala yiilotoɓe kanŋe e jaama eɗo gonɗon kala ngaluji cuuɗotoɗe nder leydi jokkodire e mande Massa Keita ma on jiitu hen koye mon ko ɓuuri ya kawis e key lekki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnoro gorelte ko kawis wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima hen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e siita gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam ngam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guissé walla mbiya Abdoullahi Guissé 78 690 03 37 so tawi noon gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe dewo bira sappo e jeegoma mboya hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba garten ko hen conférence ko fati diine l'islam
gowɗo yuɓɓinede kala hittande ɗon ɗo Mauritanie Nouakchott taw kadi yuɓɓinde ɗum ko ceerno Ibrahima Camara ɗum noon waɗata ko 26 lewru mars ene hawra alarba so haaji jomiraɗo ko jamma laylatul qadri on ñalawma alarba o noon so yiha woni midi ko jangde alqur'anil karim kame dowuji kala ha yetto 14 heures yimɓe juula tisubara so gayni waɗe conférence ko fati diine l'islam ha yetto 17 heures yimɓeɓe juula takusana mbaɗa wasifa o on saaha noon yimɓe jaɓana kumtaji ɗe yimɓe kala kumtoto ko ɗon ɗo nokku makko o so yeehi noon ha gasi waɗe jewte seeɗa jamma o so yiya woni sanga 23 heures waɗe madhuji annabi o sallllahu alayhi wa sallam ha wiyata hikka noon waɗi duuɓi nogas koɗo henno jamma laylatul qadri e ñalawmum kala mo yiɓɓinta ɗon ɗo Nouakchott ɗo taw kadi ene sinnodiri e daira mukhlisina wal mukhlisati ɗum ne kadi koye ngal cetal tigui ngal wo ardi koye dow teddugal noon ceerno Mouhamadoul Bassirou Mountaga ɗa ha mo Louga en wonde ceerno Mouhamadoul Bassirou Talla to en wonde ceerno Mouhamadoul Madani Talla toon to Dakar kono kadi ceerno Yahya Ba Morissa Tola kame ceerno Mountaga Saydou Nouro Makki to Dakar ko noon kadi no ceerno Mountaga Saydou Makki to Dakar kame ceerno Nourou Sekho kame ceerno Nourou Sekho Oumar gardiɗo mouvement daga mbere kono kadi ceerno Hamidou Bala ɓeɗo kala ko teddiniraɓe oɗo henna ñalawma mo 26 lewru mars so haaji jomiraɗo jayde moon weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe ne siftina moɗon 29 lewru fanduɗo henno ndu woni avril wadda ɗum duuɓi sappo communication ngam kala ɗo gonɗon ene yaada e mone kala banggueji siftinde mon noon jayde moɗon nde fawiti tan koye dow moɗon kala ɗo gonɗon jayde noon ne jogui gueɗe ɗe yiiɗi wadde ngam sinnodirde Almoudo TV aɓe mbiya mon tan ɗeɗo tonggode ɗiɗi son jokkodiri hen kala e mon jiɗɗo wallidde jayde nde kala hen ko wawi wadde so mbuuɗi so buɗɗiɗi so temedere ala hen kala ko yawni so tawi gonɗa koto Mauritanie jokkodirta koye nde tonggode so tawi ko bankali joguiɗa sa jokkodiri tenggode tan ma waw wadde hen 00 222 27 10 00 222 27 10 94 57 walla mbaɗa numéro leydi Sénégal 00 221 77 78 538 34 18 so tawi ko Orange Money walla Wave walla Bankly mo numéro Mauritanie o numéro Sénégal o foof ene yaaha so haaji jomiraɗo kumpital mene ɗemgal Pulara gendi leydi Sénégal wuro wiyetengo Ker Jara Bambara Ker Jara Bambara jofante hanki o ko boli gudda toon jeeyi sababu noon ko accident caabiɗo ha cukalel gotel wasen fittanu mum ni rowane 2024 kadi accident waɗin ɗon ha yimɓe jeeyo mbasa ɗon pittali men gol bolol noon finaɓe toon ɓe guddinɗum ha tiiɗi ngam wullitade laamu ngu ha tenti noon ɗen sofreɓe dognoɓe otoji so tawi ngari ha ɗon ɓe jarata seesa hanki o ko cukalela fira ɗon wasi fittade mum ɓe guddi bolol ɓe kolliti o saaɓe eri ko laamu ngu ndewata wallidde ɓe beele pittali mabɓe pittali ɓesguji mabɓe mbawa renede ɓeɗo hen dognoɓe otoji ɓe dognirta seesa so tawi ngari ha naati ngo wuuro ngo Kera Jara Bambara keddoɗen koye leydi Sénégal taxuji ko fate alcool woni boisson gazé kame cigarette kala o saaha lawɗini ɗum dadi ɓe faggude doñeɓe leydi Sénégal ko fate alcool ɗam jaram ko fate banggue simme mo cigarette kala mum on saaha koko ɓeyda taxuji mum jiwoji caggal leydi kala hen ko ari so litere ma dañ ko yooɓi hen kene fotode 150 mbuɗu woni ko ɓeyda hen ngam o saaha ƴellidde yoga e faggudu leydi ndi leydi Sénégal Mansour Faye eɗen gandi woni no jagorɗo yangara e laamu Macky Sall maire wuro Saint-Louis caggal lawol ɗimmol heccanki nde yinno yaade toon to Côte d'Ivoire Abidjan haɗa ɓenude toon to bowal diwoje ngal Blaise Diagne ha hande kayne jokki wukkidde konngudi mum faade nguɗo hen laamu heesu ha tenti noon jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu ngam holludemo wonnuɗo hen wona e gueɗe ndimago ngam o saaha hadde yimɓe wellitare kanko ala kala ko rewra
o tinani ni juge ni plainte ni gullitogol sabala ko waɗi haydara holko jeeyi sababu ngalɗo henna jeeyam dolago e dow makko gouverneur de Dakar holliti ɗum fuɗɗoto ko altina janngo 17 lewru mars ha fayma nogas nduɗo hen lewru ya ngara autoroute taw ko autoroute national mo avenir on autoroute noon taw kadi ganduɗa ko Sébikotane faade Kermassar tugganma 22h fayma 6h subaka ɗum tugganma tan ko janngo o altina ha fayma nogas nduɗo hen lewru ya ngara mum kala jamma koko uddete hay oto goto rewata en jeeyi sababu noon ko pewnugol on autoroute yoga e gueɗe pewnteɗe hen tugganma ko 22h ha fayma 6h subaka hay oto goto rewata hen to Saint-Louis caggal nde teska wonde ɗo saaha mo gonɗen ko viol faade sukaɓe kono kadi sukaɓe rewɓe e worɓe ha tenti noon kon almu kon kala el piile musde jiyeteɗe kala banggueji jeeyi sababu catal wutte almudo yillima toon waɗi toon balle mawɗe no feewi guilay sukara maaro nebam kosam tamoroje hay wutteji kala holtinde almuɓe e garde gola Alhousseynou Ba taw ko gandiraɗo Sidi Ba kalajo kame seti mum timmuɗo kala to Mbour o ko maçon o nottorto kanko ko inde te Dieng walla mbiyen te Niang woni inde makko kanko noon ko maçon kono nanguiɗa ko Guyka sanga 18h ko nden wona te magasin Auchan ɗo noon ɗo wakki sac makko o fooɗi ko potuji ɗiɗi kosam o yolɓiti ɗum e nder sac makko ndeke wanda caméra ji ɗi ene laaramo caggal nde o nanga o holliti ko tiiɗalla tan musta no fewi heftimo ko ɗum jeeyi sawa ɗacci ko ha sanga kumtari o naati o magasin ngam wujjude potuji ɗiɗi kosam ko humtori e ko hejjori ngam teskede o saaha gollal mabɓe yahani no fewi haɗanimo ñawede lewru e kaso taw ko tribunal toon to Mbour Daara Jolof brigade de la gendarmerie ɓe Saint-Louis pawi juuɗe mumen ɗum koye renseignement mawɗo no fewi ɓen funtoɓe compte uji veuve ɓeɓe gujjata e kala saaha taw kadi ko numéro ji téléphone aji kewɗi ɓe jogui arnaqueur en joɗori tan ko Guyka ɓe nanga koye galle goto ɗo ɓe luwi to légal ɗo ɓe mbiyata 3 wagon ne tawi Daara Jolof koɓe joyo ene hen debbo goto kamɓe kala o saaha ɓe nawama toon to Louga ɓoyata maɓe daro e yeeso ñawowo kono kadi ɓe ɓuuri wawde funtude koto Saint-Louis Louga Daara Jolof Linguére taw ko ɗiɗe hen nokkuji kala to Tambacounda ko cum wonande kantiŋaji to jeere corona taw kadi ɗin kantiŋaji jeeyata ko leɗɗe fina tawa woni médicament traditionnel ala kala ko heddi hen haydara Mamadou Camara ko délégué jeere nde holliti ɓe porti plainte saabu nguɗo hen cumu koko taya ɗum jeeyi sababu noon o saaha teskede jeere nde Tambacounda e kala saaha ene heewi sumde no feewi sen giwi nder leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie jeeyeten ko ha toon to Luxay boggorgol taw yin toon musidɗo men Ceerno Ibrahima Saydou Kane woyi wadde e kala kikiɗe e nder kumpital mon Weltare TV sinodide Almouda TV ene artana men ko fati oɗo saaha ko fati e wonande gueɗe diine taw kadi ko wasiyade yimɓeɓe Ceerno Ibrahima Saydou Kane to Luxay boggorgol assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi ceerno Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en garti humnude aadi mo gadodiruɗen e julɓe ɓe ceerno Abdoulaye Sarr lewru korka ene jogui hurum lewru korka noon alay saago moni kala reena hurum o e waɗɗe kala neɗɗo rende hurum o haymo wona julɗo ene moƴƴi reena hurum o so reñi hurum o ene waɗi gartam ene jogui ko dañata hen rende hurum o noon ko wasde tan hebde e hakkude yimɓe ene ñaama hay sinno korka ni waɗɗakima an e ka debbo piiliɗo a yamiraka ya hoor ay so tawi aɗa ñaama a ƴeewat joñoyade mogginoɗa ñaama ha gayna jartoɗa momta hunko maɗa garta joddoɗa yimɓe aɗa yewta hoto holliri yimɓe ɓe ni wonde an a wona korɗo walla ala an ka debbo jibinɗo ƴiƴam ɓesgu aɗa jogui ƴiƴam ɓesgu jogiɗo ƴiƴam ɓesgu yamiraka yo hoor
annene so tawi aɗa sohli ñamde a ummoto joñoɗa jaaha ñamoya gayna garta joddoɗa yimɓe gonda yewtude mumen hoto holliri yimɓe ni wonde a hoorani walla ala aɗa jogui rafi won yimɓe ni to ɗum cawdi fof tan min mi hoorani ɗum fof fota wonde hay sa hoorani hoto holliri yimɓeɓe a wonde a hoorani ndena hurum lewru ndu ko goɗɗum e rende hurum lewru ndu kadi ko mbasa haalde hen ko fewani mbasa haɓede hen mbasa ƴattodirede hen hay sinno ni neɗɗo haalema ko fewani toñima an etoɗa muñje jaafoɗa ɗum saabu nelaɗo muhammadin sallllahu alayhi wa sallam o wi so tawi neɗɗo ari dardima haare walla ala ari ƴettima wi ɗum min komi korɗo laabi ɗiɗi mbiya ɗum ni ayni sen duttima to qur'ana wonto jomiraɗo wino wonde Allah yiɗa konngol ngol moƴƴani so wona on toñaɗo firti ko so tawi neɗɗo toñama so yoftima waɗani ko boni kono so tawi ka korɗo so neɗɗo toñima jaafoɗa ɗum kadi mbiya ɗum kadi min komi korɗo mbiya ɗum ni mbasa yoftade mbasa ƴettodirde muɗum mbasa waddude muɗum ko wona ɗum ko rende hurum o no mbiɗen ni hurum lewru ndu kala mo ene ñaama yo moggino yo ñaama ha gayna dalilu are riwayuji jiyaɗo Allah goto o wona julɗo omo jogui ɓiyi ko sagata kono wona julɗo ko jontuɗo horde on noon yadata tan koye julɓe koye sehila makko fof ko julɓe ko hooroɓe eɓe jogui gara place noon no ɓe ndendata eɓe jewta soɓe gari noon ɓe jooɗima noon kanko yaha o soodoya ñamde o ara o jooɗo o wona ñamde yeeso sehila makko hooroɓe ɓe deke bam makko wirtima ɗon tawi omo ñaama nden o arti galle maɓɓe to babiraɗo o guufimo fiimo ni hay fiide mo fiimo wimo wortingol somi yiitima aɗa ñaama e yeeso ɓeeɗo hooroɓe ko nanƴa hen fo a wiyata tinani ɓe ko hooroɓe an a hoorani sa yiiɗi ñamde ya joni e ñaama ha gayna garta continue jewtuda e mumen ay oɗo babiraɗo nden o wini ɓiɗɗo o are riwayuji nden kanko babiraɗo o Allah waɗi o hawri e joom makko jomiraɗo yaaforimo kala ko wanno hay o wonano julɗo jomiraɗo yaaforimo sibabude ko reeni hurum lewru ndu ko e ko furi ɓiɗɗo o yamiri ɓiɗɗo o yo reen hurum lewru ndu ko deke rende hurum lewru ndu ko hunde mawde no feewi horde nde kam ko alay sago a hooran kono so tawi hay sa joguima ganto ndena hurum lewru ndu rende hurum lewru ndu ko hen jeeya koye daranade lewru ndu jeeya ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yo Allah jaɓanen golle men moƴƴe ɗe o yaafo kala ko perguitene ko taati ɗen yo Allah hokku en jokkidde lewru ndu ko korɗen ɓenni ko yo Allah jaɓanen ko jogorɗen hooludi ko kadi yo Allah jaɓanen enen noon e dendagal bandiraɓe julɓe fof Ibrahima Saydou Kane mo lig seyba gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi ha toon to lug sayba gorgola sen giwi ɗon ɗo lug sayba gorgola en jahat ha toon to noksoɗa jagoɗo diine leydi Mauritanie yeddi no feewi yo gay jayndeli wonande kolliɗi Mauritanie salanama ɗabbade ɗaɓɓirno Arabie Saoudi nde ɓeydantoma limore ɓen hajjiyankoɓe ha yettoyo ujunnaje joyo siftinde moon leydi Mauritanie ko ujunnaje tatoy temedde joyo yo gay médiaji noon leydi Mauritanie kollitino ɗabbade Mauritanie koko riwta jagoɗo arti laɓɓitinde holliti Arabie Saoudite salanaki ɗum leydi Mauritanie koye ɗaɓɓade nde ganduɗa Mauritanie heddino taw koye hitande hajjunde wonade nde henna New York Time ko jayde wiite noon ɓe kolliti wonande galle danejo mo États-Unis de Amérique oɗo sakay waɗi haalande faade laamu leydi Mauritanie ɗum ko yontere yawtunde hewɓe kay nangaɓe ndumba e nder leydi Mauritanie hewɓe en kolliti ni no dummirani rewani lawol ñamani jarani tede kadi goni e lebte musɗe no feewi woni kadi nawteteni koko ɓittodira ha waɗi en caɗele mawɗe no feewi ha tenti noon tokkerol hakkunde e leydi Mauritanie kam e leydi Mali ɓen taw kadi ko malinaɓe nawtirnoɓe kala Amérique noon rokki leydi Mauritanie balɗe 60 nde yurnitto sifa dawrugola no nawtirta ɓeɗo henna wonande hoɓɓe wonɓe leydi men ha tenti noon gurdama ɓen hoɓɓe finoɓe e nder leydi mum kala sifti noon yontere yawtunde hewɓe kay oɗo saaha mbaɗama refule jaltina leydi Mauritanie ɓe nawa koto banggue Sénégal hay ɓen guinanaɓe ni hewɓe en taccinira koto banggue Sénégal ga hen ko wala ɗum ko noon woni hen koto Mali ɓe jeeya ko toon to Côte d'Ivoire Guinée ha fenma Gambie kame Sénégal naɓe kala leydi Mauritanie holliti jeeyi sababu
nawtugol ɓeɗe henna hoɓɓe ne jogii ndimago rende leydi mum kono kadi kala mo wonani sifa gonangal moƴƴal taw kadi heeɓi yamirore e nder leydi mum koko yaltata leydi ndi jagorɗo kotki hanki o yillima yogay sancieji ɓamtoji noksoda guilay ɗina centre aji santé ɗi ganduɗa oɗo saaha laamu leydi mum tan ƴetti pellital mahate ɗum e nder wuuro mawgo ngo woni noksodo o holliti wonande kay kala entreprise tottaɗo yo maha so tawi kay date mo rotko o kay on date ɗoftaki ɗum contrat mum ko kuppete tene kadi ko satti koko fawite dow mum ten wonta e contrat ni ɗon ɗo e nder leydi ndi Mauritanie Akliba Andoura ene tawe e nder diwan mo Zouairat holliti ɗum noon ko Zouairat média wonande yimɓe ɗiɗo taw kadi ganduɗa ko ɓen yirtoɓe kanŋe on groupe e nder carrière uji mabɓe kon carrière mabbi hanki sanga 17 heures waɗi noon goto wasen fittande muɗum hen goto gañima ɗum ko caggal mabbugol ɓen yilotonoɓe kanŋe sarɗiyanke Biram Da Abeydi yaltini konguji muɗum o holliti noon e nder haalande makko wonande dialogue national mo noddat ɗum hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani o holliti noon on dialogue ene foti kay jeeyede kaldigal jaltugol ko ɓuuri yawde Mohamed Wuld Abdelaziz gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie taweteɗo e kasoji kollirɗo saaha ɗanotako ne jogii caɗele fofandu a estomac koppi musoji ɓandu musoru kala mum ene musana feewi haten to banggue fofandu kanko Birama holliti on nanguira tan ko dawrugol nde accitte wawa tawtorede oɗo henna dialogue mo ganduɗa taw ko hakkude laamu ngu kame dawriyankoɓe gendi leydi ndi hanki o ko camion Maroc naɓe carsunoɗo liɗɗi ha heewi ne fayi toon to leydi Mali ko kañum yani e lawol espoir ɗum noon kene fronde temedere go kilométre hakkude Boutelmita kame Rosso ko ɗon hakkude Boutelmita kame Nouakchott walla mbiyen hakkude Nouakchott kame Boutelmita ko ɗon on camion yani casnoɗo liɗɗi ha teddi tawne farni ɗin liɗɗi toon to leydi Mali paaɗen Sikasso toɓoji kewɗi jippiɗi toon ñande sappo ndu lewru ha ferma sappo e tati ndu lewru jeeyi sababu wonande guese kewɗe kay boni toon galleji guure kewɗe joolima toon ɗum noon hendu ndu ardi koye toɓo ardi koye hendu hewndu no feewi jeeyi sababu ha matériel uji kewɗi boni toon toɓogo mango wonoy 4 millimétre woni ko jippi to wuro wiyetengo Zangoura Dogo ngon wuro kay galleji kewɗi joolima ha hewɓe geggi hen keñade sappo e tati lewru ndu nokku bireɗo Gourdogo toonne kadi galleji kewɗi joolima toon kame Zignassa ɗeɗo guure kala ko guure remoɓe pomme de terre taweteɓe on diwan 150 tonnes taw kadi ganduɗa ko fate banggue pomme de terre woni ko ñoli ɗum ko caggal nde toɓoli ɗi jippi toon yogay jeereji Bamako teskama ngol lawol ceergol pomme de terre meeɗa wadidani hen ha tenti toon to Madina Kouro Faladie kame Yirimajo ɗeɗo henna leeɗe kala ɗen duggoyoɓe ɓe kolliti Salimata Jeeyo taw kadi ganduɗa ko pomme de terre o holliti hitande kala o saaha pomme de terre ne hewno wonde moye seerde tawno lewru ko so ari hewɓe kay kewi ko sodde pomme de terre mbadduɗum e tew ɗum woni ko kewi humtade kono ɗo saaha hewɓe kay so gari teskoto ko ceergol mum no feewi ɗon noon to toɓoli jippi toon to Sikasso ha bonni ɓen remoɓe taw kadi ganduɗa ko matériel kewɗo koko jogori ɓeydade seerde e nder leydi Mali cimtol jaltugol go piccal 49 taw ganduɗa go woni tan 1 million mbiyen tan million goto e temedde nayo capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo joguiɓe caɗele haaranduru e nder leydi Mali woni ko windita hen temedere ujunere oɗo saaha ene keñota no feewi ɗum noon holliti ɗum ko cimtol jaltugol ñande sappo e tati nduɗo lewru ɗum ko cetal CNSRA taw kadi ganduɗa koɓe joddino koye jaago hoore jaago leydi ndi woni Abdoullahi Mayga taw kadi koye cimtol ngol to jaltugol e nder ɗiɗo hen lebbi tate nder nde hitande 2025 ñande aljuma nde jagorɗo kuɓeje mo leydi Guinée kanko on jaagoɗo de o yaltini doggol yowde yogay ɗen landaji taw ko dawrugol jowaɗi woni hen kadi ko pirtali woni hen dokka ko balɗe 45 nde pewnitta ko wona ɗum ko noon force vivre mo mbiyata FVG ɓe kolliti
moɓodiral mangal no fewi ngam salade ngu dewgu e ngolɗo jewgol jeeyi sababu tan ko yidde ɓe merade wonande joƴƴinde lefol laamu taw ko laamu civil oɗo hen biyeteɗo général Mamadi Doumbouya ɓe kolliti noon ɗum watta hande ni janggo RPG arc-en-ciel kalanda Alpha Condé ɓen erima lundogo kala nde gondata neɗɗo goto kuccodire goɗo hen phénomène mo ganduɗa hande o nana tan jogori bonnude gueɗe mabɓe kala Burkina Faso gouvernement leydi ndi yeddi ha soori ladde ngam wiyede armée leydi mum yoɓima pittali jamburen e yontere yawtunde hewɓe toon to boucle mohoni ha ganduɗa kene tolno yimɓe hewɓe dabeji kewɗe rewɓe sukaɓe nayiɓe kala tonga woni en mbara ɗo yiya cukalel ne waya hakkude mayɓe ne leeli galleji ne duppa dabeji ne cogga aɓe kala ɗemɗe goɗɗe ɓe jogui timiji ɓen koninkoɓe wallidi men kala ko wona ɗum ko noon wonande armée leydi ndi ha tenti gouvernement leydi ndi yeddi wiyede ko koninkoɓe mum mbaɗi ɗum ɓe kolliti maɓe guddide en losko ko wona ɗum ko noon fedde human right watch ko fedde darnide haqqe innamade ɓe erima laamu leydi Burkina Faso nde loskata wargoji baɗɗi toon to Zolenzo ha ganduɗa yimɓe hewɓe mbasi toon pittali mumen RDC Congo kame rebelle M23 hoorejo leydi Angola erima ñalawma hande o ko 16 lewru mars minuit yo kala ken wiye jeygue yo darto hakkude Kinshasa kame goma rebelle M23 ɗum noon ko yuɓɓinde kaldigal ñande 18 ñalawma janggo toon to Luanda laamugo leydi Angola beele tawtere ɗum Kinshasa kame AFC mo M23 beele jeygue ne darto ha laaɓa e ndera leydi RDC Congo Niger autorité ji ndi ndiwi responsable surwaji tati liggotoɓe taw kadi koye oguirde pétrole ɗum noon ko caggal nde luural ari hakkude mabɓe e autorité ji leydi ndi kono ɗum koye ɓatake giwɗo e mawɗo chinois on gardiɗo e liggotoɓe e west africa taw ko énergie to nigéria armée leydi ndi waɗi frappe gulɗo diawa on frappe noon ɓe jooɓima ken tonno e pittani nogas ɓen joguitiɓe armée ji taw koye lawol ngol mbiyata Fontenoy ene tawe Fontenoy a Goussa walla mbiyen a Funtawa Goussa e nder état mo Katsina wi Kabiru Ali ɗum noon ko koninkoɓe leydi Nigéria toɓɓi wonande ɓen dartoriɓe tan helde guure e ɗiɗon nokkuji kala jolam jaɓeri musidɗo men Alhassane War mon jeehe ton ko ha toon to Gaza pittali jeenayi hanki guitta Palestine naɓe taw kadi koye heerde bombardement gulɗo jaw mo waɗi ɗum Israila toon to Baytulaham ɓe yaɓɓuɓe kuule ciifodiral 19 janvier winom yo jeygue darto kono hande Israila e kala sane jokki bombude toon to Gaza wonande ɓesguji Palestine naɓe États-Unis d'Amérique Donald Trump yamiri hanki o wonande armée leydi Amérique nde bombata frappe gulɗo jaw faade rebelle Houthi mo Yéménique ɗum ko hanki ɓe kolliti mbaɗi frappe mabɓe on gulɗo jaw Ukraine jofimi peɗeli Russie yiɗa jaam ɗum jeeyi sababu no Russie caggal nde holliti kay ngal kaldigal sifande jaam koma wonay dow sarɗi jimadi taw kane wawa duumade musidɗo men Alassane Oumar Mbocco mi salminima. En calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men e joolama jaɓeri e ñalawma hande o puɗɗone ko leydi hono Français toon dey jagolo mabɓe ngal taw kadi ko nder nderi woni ministre de l' intérieur holliti woni Bruno Retailleau kanko de o wi wonde caggal kadi nde ko haali e jayinde parisien o wawi kadi bayyinde hen ñande asatare 15 lewru mboyi ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi widemo kay alay saago so tawi kode gouvernement o mo leydi France o yo jokku so tawi ko waɗata ko so tawi noon ko ƴewde rapport mo waɗata e jiminande leydi Algérie wuurde to leydi hono France e ɓen ɓe ngala kayitaji ɗe ɗum noon so tawi noon kamɓe leydi hono France nde gouvernement o yatiri hen caggal e kadi ko e oɗon rapport kanko noon ko ɓortoro e golle mabɓe so tawi ɗum yontoyi Espagne kañum yaltini hono tawkadi ko million ngaji tawkadi ko fodde nogas e kalis euro ngam huccinde
leydi Mauritanie leydi hono Sénégal kañum leydi hono Maroc ngam riwtirde ɗum an e suuɗo ndu leyɗele kono teddude kono Amérique kañumne wawi wonde wiide wonde ma war kadi taw kadi ko golle tiiɗe no feewi ko fate action militaire taw ko wawata kadi taw ko ɓurɗo kadi sembolinde ngam kadi huccinde e rebelle en outi en wonɓe toon to Yemen o bañi ɗum no ñande asatare 15 lewru mboyi 2025 kanko noon Donald Trump o wi noon o haali ɗum koye réseau réseau social o wi noon ko maɓɓe mbaɗa peeje maɓɓe fof haɓe mbawa kay yettade kay pandole maɓɓe ɗeɓe jogui ɗe ko yidde kay wiide wonde kay alay saago ɓe nder guita kamɓe rebelle en koɓe gone e dow mum ko kanko gardiɗo hono leyɗel dendude Amérique Donald Trump o wi kadi leydi Iran yo woppu kadi e joni ko wallata taw kadi ko outi en ɓe ɗum noon nder capital Sana ɗum ɗon wawi kadi kono meme toon taw ala ko memi ɗum noon taw kadi ko ɓen outi en jani toon ɗum noon ɓe mbi noon waɗi ɓe yande toon ko caggal kay baƴƴinago Donald Trump ko wi ene guiƴoɓe ko kamɓene ko ɗum waɗi ɓe yande toon to capital ɗo wadde ɗen gueɗe kankoɗe toon outi en noon ɓe noon mbawi kadi wiide ñande talatare ɓe ɗum ɗo nde mamɓere feere foof noɓe mbaɗi haɓe mbawa kay hadde kay laaɓe taw kadi ko ndiyam Israël naɓe rewde ɗon to wiyete kono maayo woɗewo ko hani toon to Bab el Mandeb to golfe d'Aden to hani e maayo nodduton ko Darabi ɗum ɗon mbaɗa peeje maɓɓe fof ɓe mbawa kay hadde ɓen rewde toon caggal kay de Israël sali guura naata toon to banda Gaza to ɗum noon ko ɗum waɗi ɓe wiide wonde aɓe mbaɗa koɓe jiiɗi wadde ko serpi toon de yimɓe hewɓe jalti e boli toon to Belgrade ñande asatare 15 lewru mboyi ujunere ɗiɗi nogas e joyyi ɓen noon kaali kay ko mette mumen caggal kay ɗum wi wonde ko fatti kadi e jeenari hani tawde ko régime on gardiɗo hono leydi ndi Alexander Vučić yo seere e laamu ngu ɗum noon ɓe tampi no feewi caggal lebbi 4 ko kadi ko gueɗe kamtude mbaɗa ɗon e wargoji yeeso toon ko taw ga nodduteɗo Novi Sad ko gueɗe kamtude ɗe kono mbaɗa to hen ɗum no waɗi noon yaltude e laabi ɗi gam hollude mette mabɓe e on gardiɗo hono leydi gardi leydi noon caggal kay nde yi yimɓe hewɓe no yaltiri e boli ndi kañum tigui wi wonde famille tigui message moɓe gone e dow mum o Sara Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo wonno ko togguɗen e joolam jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji commencé ɗum gam weltare Yawo TV Alhassane Oumar Mbothia ngam weltare Yawo TV golle ma jooɗi peewi ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sara Abdoulaye Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba ketkima alaki jaam yo jaam Allah hiranena